الحمد لله رب العالمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حنيفا مسلما وما كان من المشركين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام والمهتدين بهداه إلى يوم الدين. نسأل الله جل وعلا أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن يرحم موتانا وموتى المسلمين وأن يختم لنا بالباقيات الصالحات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بندرابي جلب سدبي أدن جت جمرار تبارك وتعالى لابل ورني الله do subaka labal wodini Allah do kikire labal wodini Allah ne nyawli ne nyawli ne nangi nge wuli en kiri ha joni e moddere Allah subhanahu wa ta'ala lamu wodani jomirado kanko wodani lamu kanko wodani jettor dewetede gonga ala suna Allah kanko goto o renda ka e dewal eden nyaagimo kala moddere wonde o do kikire o do jam fonanne kari kala bone kari ko woni oro jamma ede nyaagi yo Allah dandi en ede nyaagi joomiraado nde o sillinta nyawbe meden yo Allah sillin nyawbe meden e nyawbe julbe fofof yo Allah yurmo maybe men e maybe julbe fofof nyaago den Allah ko wete al afwa ko adi fof yo Allah yaafu en yo Allah yawtanen sabu fama abadnahu haqqa ibadati en rewani Allah fodde mudum en kulani Allah fodde mum en jarnani Allah fodde mudum eden nyaagi koyde al afwa o rokken koyde wal afiya koyde salama koyde kital ko fo ndarti wurbe en ndarta mayde en tabbi ari du'a unelare men alayhi salatu wassalam wande sen yeeto jenarata en gandu no yidirden cellal ni no yidirden afiya ni al mu'afatu min kulli baliyya dandere kala ko wete musiba bo Allah jari boto jiyabe nyaganda dum hore ma nyaganda dum ha joni bedo maybe nas'alullaha lana wa lakumul afiya meden nyaginde Allah rokka don ko wete al afiya de Allah rokka men afiya men wurbe eno maybe yo Allah buttan yo Allah foyfina non ko wete al afwa wal afiya no bandirabe julbe tedduwe ne yo nyago ko wete yafiya Allah ko edi fo neddo yo nyaago ko wete cellal woni hisneede e dandede nde wonno joomiraado tabaaraku wa ta'ala kanko woni assalam kanko wi woni almu'min kanko woni almuhaymin so wi assalam kanko woni kisdo kisal immorto ko makko kanko rokkata ki cellal yorukien du wete assalam so wi almu'min ko kanko woni holnowo so neddo huli paniki wadi ko Allah rokkata ko yede holaade almu'min بمعنى المؤمن هول نو وكو الله المهيمن كانكو وني شيدي دي جياب مكو بي مو اندي الحال من نو غونير دون ني ان هيوي كو جيدا هوند نا بوني ما تاو كو موجره وري سيكي ما دي دو نيبولي الله دير دون تان كو كو فوفو لا فوكو ني تان نيبولي ارد كو ديكوريزي جياب بي اندين دي بي داكي نيما الله موني دو مابي دو ودي دي نياغي وات الله جيري بو راين فاي باوا مونجي ba sangal war sikki arde ko mere ko haa ande kanko ni pourvoyeur ko haa wada dire ngal do basal sangal wadi o fiidu nge jiyaabe makko di kulu huli war sikki ko mere ko haa yimbe rutto faade makko ko wete awja ko wete andanda heegeji
Allah wadirano ay hunde kala ko njiida do jomirado tagirano ay hunde wa ma khalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma batila men tagiran asmanuji di e ko woni e der asmanuji de leedel de ko hakkuna mudum mere kala ko Allah wadi ko leson wonade juldo to wari nelaade mere wima sa yihi a jewo ne to nyawdo ko ya wimo la ba'sa tuhurun insha Allah la ba'sa wi bone ala chadeede ala tuhurun ko labbindema من الذنوب إن شاء الله أسأل الله رب أسأل الله رب العرش العظيم أن يشفيك ده الله حتى ما شلل دون من كبن الدعوج شر من إبراهيم ومسلم دن تنقل قيل لك وسيني وإمي لقنا وأرتي سانسما ده كلمة وعدو سها وتيد عند في ينبيتا وسلان والله أمي للي فننون وتيد عند وعدو سها سانسما ده كلمة هي ودد اندي أمي جدا إمي متو إليدي أريقا إليدي ويهنغو وانا قوتم ndiyam meje de wona gotum nyaame to on fet to jomo ari ko wasala lelade dum da famdini fi kono non o ma yu hono na Allah wirin lan yusibana qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana hay hunde Allah ko memata juldo sona e hodirore Allah o ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allah yasir kala ko kewte do lendi ko Allah e yamirore makko e hoddiro e qada makko qada ul kawni yajri fil ibadi rawani wala rawande joni biyeten on rawani kay ko rawande ko wete fale disni ari e wurongo yimbe foko na leli galle foto ya ada suka be en halata hala suka be rewbe ko tuure tan be na tuudoga be na woytoga sa yehi ko ran hopital ana sa yehi ko ran jom suuda mo wiyam wadi fere mi dara leso ndadudi ni fewno ni para parce que mo sellan foko mi yarata mo suga be nyane fo mi naway dido pres de foko tata naway me der nyaloma e be sellan ko min nawata be ko hopital to o wiya ni kam yom fewno leso parce que do fali suri ari surtout neddo burdo nyibudude nyawbe fo wadi fo hebe hebde wala ni welde hore ha wati nyawjud o wata lelade be wiya mi mujjini ko wete leso mi lelo win so Allah jabi mi mujjinta leso na wawa ni mo da en farnye Allah na way dandu kan ni ñoo haa benda fe mi yata kan ko no woneri kattu mo amido ton yimbe ko leli ko naw mi hopital ko Allah andi haa immin to hora Musa jitan fetan redam dogan hay hudu no yaru non ko non artin alhamdulillah rabbil alamin donc heddi ko ye ngandu to so tawi en ngandi dum ko no foti wondi e ñawdo joddi e ñawdo wonde fof fa kam aasha min maridin wa kam mata sahihun min ghairi illa ne foti yimbe ko wuri tawanda da horema ko be nyawsunobe ne foti yimbe ko mayi taw ko sillunobe ken mayde ko bangimu nyaw ko bangimu do dun nan gartene hakkilaji meden ganden dum do en belama en welaka dum do ko ma rewaye jiyaabe be nyawsude e heydede e hulbinede e fiyede e yawede dum do dum woni aduna ya Allah rukken waadu munje tayyib tamere yehi bandiraabe julbe teddube njehen hande do suratu fatih أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جومر الله تبارك وتعالى وحكمه ويدعي الوعد للمؤمنين الله وعد الله المؤمنين بالنصر والأون والتمكين في الأرض وويما أول به وويما أولت به وويما أهمن به دولين دي ها الذي لا أغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عظيم وويم من تنين نلابه مدواي فوال ديين ببه فوفوف حيث أنه جودنا وران غير kono sa mi yemiri yon daro eton epe eton silemeje hutindira mabbe ko ibtila ko jaribade sa Allah wadirno den jangido nyande Allah subhanahu wa tabaraka wa taala wa hao serna hakko gongindi de wona gongindi do Allah wina wala qatalakum allazina kafaru lawallu aladbara sobe kabina e modon de nyande de dogayno summa la yajiduna waliyan wala nasira on saha ko temedere ko nogaso juldana fola temedi di kefer ay shuruna taw ko sabiruna be fola nako temedidi dun ko sunnatullahi wa golle Allah allatin dan golle kada khalat e fejjide benni min qablu ko adi de wo halata de wonno aduna ko sinema no be birini aduna ko tiap en holla yimbe be tan kono Allah wadino o sinina ah do jomede tabaaraku wa ta'ala do sinini o wadde nuru tawkid o wadi ha kala ko halata o sinina wonde ko wado la aghlibanna ma mi fol wallahi donc sunna alla allati qad khalat min qablu
walan tajira tawra li sunnatillahi golle allah ko hudre jiyal mako tabdila ngostigo wa huwa alladhi allah woni kaffa woni surdo aydihum juude mabbe kambe heferbe be ankum ga modon dennyande allah hudirani hare dennyande allah suribe julbe be allah jippine mabbe sakina be to allah rokki dum ko wete andana horma jeccude ko wete hamiyatul jahiliya nangande kambe dennyande bangete yaade hippu yaade nelaade meede be yana e nelaade be wada ko be wattata tammi kadi be wadan dum allah wi huwa alladhi kaffa ko allah suri aydihum juude mabbe ankum ga modon wa aydihum e juude modon anhum ga mabbe aydihum anhum juude mabbe allah suri dum ga modon wa aydihum juude modon allah suri dum anhum ga mabbe bi batni makkata ka der makka batni makka hudaybiya buri barade ko makka kono wirama batni makka allahu aalam ko sabu badade dum makka allah hali batni ko wede der makka ndo ko jaa ko e makka environnement jonno jomiraado tabaaraku wa ta'ala wiiri dum di batni makka rande wonno harende ko yimbe imoto ka der so to haram to arata daga haba e mabbe so musibo wadi kala barado wayno ko wara ko e der haram ko haram naajo warani donno allah suri harende min baadi tagal an azfarakum da allah wawni on folni on alefe dow mabbe to be kafirno chapande jeetato nelo nawbe be ha goto warana e chapi hay sinno wadi mata ko goto kay kono kambe fobe jaggam do wonde mbiiden be wi ko khalid ibn walid on saha woni ko wanno de wonno mo jugino planande guerre on wonno intelligent o mo jukino no fiewi kanko arno on saha kono julbe gollo ko buri hewde tafsirobe yaltini kono be ko qawlun marjuh rajihu ko woni rajihu on saha taw jibbilaki wa natani dini l'islam faki dum do ko hitande jeego bere kanko o nato e dini l'islam ko hedde hitande jeeta bere non be mbiyata kanko do khalid ibn walid qala la kulli hali min ba'di an azfarakum shaganda allah wauni on alayhi dumabe zafartu ala shay'in ay hasaltu ala shay'in hasaltu ala shay'in ay zafartu alayhi bima nan de hatto be wato be kafre wa kana allah la tim alla bima ta'maluna kun gondoton ayyuhal ibad basirun ko jiyo do wana hefer be tande enen ne kadi ko golle tan ko ya'lamu ma antum alayhi sona labi yo mo andi so labani mo andi dum jo meden tabaraka wa taala o mo andi so feewi o mo andi so feewani o mo andi anga anda ko dum wadi lawdina wonde sa juli a gayni ko ya wadi istighfar ko sa haji a gayni ko ya wadi istighfar ko sa haji ko a hori ha a gayni ko ya wadi istighfar dewa ko ngal wadda ya gayni dum ko wete istighfar ko wete salat ko wete juli istighfar do wana astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya zal jalali wal ikram dum do halate sangle wida assalamu alaikum wa rahmatullah pourquoi yo allah ya ko ya allah ya awoni kisso hisno anani hala dum do kisal immi ko e madan jomirado pour en cas to tay wadi khalal e julde de sikra ko feewi taw feewan allah na way yawtande me allah yawtuma parce que allah kala de yasna nelaado ko dum wi goddo wiyan yo allah yafunu hande wana hanki allah yafunu sana allah yafunu dalil mudum no wodi qur'ana weno wa man yaghfiru dhunuba illa allah de allah dabbir yo wayo yafna haa gayno haali fu hogo wi o himmo yafo sana allah allah woni jafodo yo allah yafon ya rabbal alamin tayyib kango joomi raado tabaaraku wa ta'ala o hollido o wi beedo heferbe be kalammi do be surmi on ga e mun surmi dum ga e modon humul ledina kambe woni kafuru heferebe makka wa sadduube fali wa saddukum be fali on be sakki on anil masjidil haram gaay suru hor murado ndu dennyande be hadi julbe nadde ko ete masjidil haram be hadi kadi wal hadiya ko maf'ulu thani wal hadiya be hadi ko ete layyaji walla ete layyaji yetan ko hadiyaji hadiya ma yubda ila al bayt wal hadiya be hadi hadiyaji din yottiyade ka suudu kaaba hadiyaji di ngadduda ma'kufan ko be habbonodi dumba di aynata di gollirtaake di waddetaake di wattaake hay batti di okkataake di ora ko di humade nokku goto pour en cas di ko sakire di wana nawere ko suudu kaaba be hewno wadde di ko wete ta'alim be wadde di wete ko alam ko wete mande be malkadi be markadi e jangilato suratul maida be wadde di ko wete marke signe so yaata ande ido wadana ko allah dunno wal hadiya e hadiya be hadiya tare kasudu kaaba ma'kufan dumbanodo be hadidu an yablugha mahillahu
ne yottoto to suudu kaaba do wadi so tay hajjiyo en yaha be naw fete hadiyaji bayt hande nawata ko tobe cioda tadi di hadiyaji so teddi ton ko rokete ko wete ko qira'ul haram nan dano hande suno wodi ko wonti sunna woni joomu ne hajju o hirsa ko wete hadiya taw ko nawani tan ko wasbe on be ton be nyemmine tebbuli di wade hande be ngala en haaju abondance heewi so hirsa ko do warata e carton ngaji be nel denga officiellement président ngaji men yetta en ko waawi heddi ko Allah ndi yarat Allah ndi dum yarat wata sikki o tew kirtide to fona nyaame nyaade yaado mino on ji tew ko wadde ala no wadde ko defa ko ala gasul halaka ko memaka ko e ko dari hirsa ko balta de ko hirsa e dum hangandi wonti hangandi diskere jor wonti goddum kali won ko nanna hen ko wana dum ayo en haani non ne wadde dum hadiya insha Allah bayto yaado wadde umra wala wadde hajj mak والهدي معكوفا دم نود أن يبلغ محلة الذي ولولا رجال سنه وران ورب مؤمنون قوم إنواب الله كأريت ونساء إروب مؤمنات قوم إنواب والذي قوم إن بني بتوريت أنا ثم بعضهم مؤمنون ولكن يكتم إيمانه كأباس بن عبد المطلب أباس نجاهن إن جاهن كان جوارنا يقوم أبو سفيان إن جاهن إن جاهن هنا بيدو yimbe kiptinaabe e der rembe sahabaabe on sa tawonata ne diina l'islam goddo ko hulde yimbe goddo suudi imanagal mudum dono Allah wi walawla rijalun kin fonana worbe ne wodi mu'minun gongdinobe Allah wala gongdimbe Allah woni sa'un e rewbe mu'minatun gongdinobe Allah wala gongdimbe lam ta'lamuhum on gandaabe e odo saha an tadauhum ne warotombe ne yaabotombe ne jottintombe ko wete musiba فتصيبكم هبا منهم اورد بند معرس فلوره فلوره بغير علم كو الدا اغنل داكي ديسو ندو وادي كو فيواني ام واي فليد داكي دي ندو سو وادي كويتي خبا ام واي فليد ها ام واي فليد جانغو دي قران فتاوي ان ندا هوره ما جانغي دو سوره المائده سو تا ولا كو سوره النساء سو ندو وري ندو كويتي خطا عن فتحرير رقبه اي سامسون اي سوره النساء او وري ندو تواجي جوني كو يو وي كو بيته سامسون فرودون بو او ايتا ميفه ماكو دوزيام ما وانا كاري اندا هورا ميزان غارد رينتيند غودو اي واد هون ندو بوناندي اي واتو حقيله اي اي كو ويته تطهير القلوب لبيند بردده حقيقه تان دون دو وادي بن دون كاري جوني بايتي فو تي وانا تيواري دو واي فتصيبكم حبهم معره بغير علم كالداء غندل kuna Allah wadani dum Allah suri harende liyudkhilaha Allah nadaya liyudkhilallaha Allah nada fi rahmati idina mako l'islam yurmende mako man yasha mo yidi nani dina l'islam ko yurmende hebata dum suna bo Allah yurmi wala bo Allah jowar yurmo yade yo Allah ruken dina l'islam dina l'islam woni damal mojere babul falahi wan najati pourquoi wa man aslama fa ulaika taharru rashada neddo sey haa jebbili mo wi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah dinaji hewde do lido leedi hande wa hayrawobe gayna wodi ngari rewobe nange kode rewobe isa uzair rewobe malaika rewobe jenge rewobe shams kwete shamsu nange al qamar dun do fona wodi rewobe di wona rewobe bani adam an subaki dun do fof dinaji de hewde al adyan subida ko dina wete ko dina l'islam ida ko muslim dun ko fakhu dun ko intisab e ko wete moddere de moddere haqiqa haqiqa so Allah wadi ma juldo a woni juldo yittu Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun wedo nelabe be andi ma de imanagal we bande ciar so neddo ma dan imanagal way ko na la islam ni l'islamu lisudu mawludu mawludu kono wonde iman da haqiqa haqiqa iman kamil on da hebata ko wete left on da hebata ko wete sunare onna hebata ko wiite kulul kono rewnateebe siraadi hebo ko wiite torlo ladobe benna don e weddateebe jenge yaltine e leftoteebe hulbinteebe beedo fuko maydi be diina l'islam kono be iman on manki seeda kono sa hebi ko wiite iman haqiq ala in awliya'uhu illa almuttaqun ala in awliya allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu ko kan yattaqun aw ya muslimun ona ko be do gongilde Allah ko be sunuta kon amma juldo kay finalement ko aljanna fay
maidi dini al-islam do wadi annabe be wi wala ta mutuna illa wa antum muslimun quelqu'un soit no bawdo wonde rebellion on jabaani famde tinu de wata maye kam tawana dini al-islam parce que on maye walda dini al-islam wana ta jengi so nati o yaltata fe badal azan ya allah ruken tamitina dini al-islam tayyib jumirada tabaraka wa taala wa wasiyum dum wala ta mutuna illa wa antum muslimun طيب شغل مجمر الله تبارك وتعالى وي هرندي وداني كو سبو امو يدي ناندو دي غوبي فدين الاسلام كونون نوي وكذلك الحال حيث كيري بن نادي دين الاسلام كو يتي فتو مكه وانتي كو كبار الصحابه المعتبرين الذين بان خلد الله ذكرهم الى قيام الساعه كابي سفيان حيث كيري بن نادي دين الاسلام دا هدي كو الله نمانتو دي دين الاسلام او مانتو دي دسر مكه دي ene haale e der kaado diina be yijjita sabu bural haajoni deedo imanagal mum Allah wi law tazayyalu sinna be sirino de nyande ma'al muslimin hefere be heedi bangi wadi écarté law tazayyalu sinna be sirino la azabna men leftena menen Allah alladheena ben kafuru hefere alladheena kafuru ben hefere minhum makkanabe men lefte be azaban lefte aliman musire musna je bandu en kali no do ay biden o do ay mo famuno do wadi tafsir haqiqatan o fami tafsir o hono no salaf o fami ri fe wala i dem ko fami haqiqatan o do famando ka do dinul islam naki en teddine hurmi ko wete julo en hurmi biida shahada la ilaha illallah en hurmi ko wede jugide imanagal sababu ne makko neddo goto ni wonno do to makko do ko jugide imanagal wala yoga e mabbe woni sababu allah fanti ko wete leftede walla wi'atan lefte do makkanaade be fobe heba do wadama e parnye sababu julbe on be tambe sababu mudum tan Allahu akbar al muwazana bayna al umur yimbe hewlo ko do dada bangi to da'a sada wada da'a la budda ba wadde al muwazana darde ko wete akhafu dararain ndo ko bone ndo ko bone yewa bone so tawi yottima la budda wada to rewda e boneji di rewa e bone gurdo sak kurdo famdo do aha bonena wodi du fandu do ene wadi mawdo aha warde neddo goto e warde ujunere neddo wana goto wana warde daba e warde bani adam bo Allah burni dendangal tagoro wana goto koni way koni way donc wada bu wazana yewa ko buri wonde danger ko reno dadu soko yemirde kade yewa kade ko buri wonde hoyfude yimbe be ko buri moddande yimbe be buri hoyfude mabbe ko mbada do wata wi ala ko moddere tan haysuna kidde mabbe wala dum de aha so tay goddum tan dama ko ko dagani be wona hunde bonde ene moddini be waddum nelaade meede meeda ko sunnere hono sunaw subbe ko wure newade ko addinu yusuru nelaade wi wama jala alaykum fi ddin min haraj dum do foma wawaade wande dum sa faman atinna ti foraga tinnede a hoyfinede foraga ko hoyfinede dum wadi do jomirado tabaaraku wa ta'ala sabu dandude be do julde hare nde wadani sen famiru dum do atanta wada taake ndake diido nokkuji lié public hande no yite neddo wartoni to nelaade meede wiino kala bartido ko labbi o wartori o mo ara e makki e der jengi jahannam ko boggol o mo ara e boggol ngol lawada daande makko mo welte jengi jahannam ko posone o mo arda e posone o nyalawma danango o ma nyaama to neddo wadi hore mu kamikaasu nanne hore mu bombo yehi nda naati yimbe pour beedo fu yobe ma he gotalambo andi hay gotalambo huwondiri alambo jotondiri sabu joge ko wete metti ko wete konnaagu yaha wartuda an horema yonima bonande tan ko wartuda ko e halan ko warda yimbe ko yonima bonande ko warda fare Allah wi no to qur'an wala taqtulu anfusukum inna Allaha kana bikum rahima hokore wi hen o man yaf'al zalik udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara en bino do Allah so mettini neddo Allah yidi leftude neddo ala leftude Allah nawata neddo ko buri jengi jahannam fabisal qarar wartido ko jengi fay en halan ko wari yimbe ko don non ko azab dubala al yudaf lahu al azab wa yakhlud fihi muhana wal yaz billah tayib jomirado tabaaraku wa ta'ala o wido isjala tumande wonno alladheena kafaru hafred wadi fi qulubihim ka berde mabbe al hamiyya kuindam bobbi wi ko jingol be jingale tribi mabbe ala wana jingol parce que sa wi ko jingol wondinobe nelar muhammad alayhi salatu wassalam jiida mabbe nawonto makkato kono be jingana ni jiida be mabbe
parce que ben heedi ko ran julbe to donc o do hami yado ko kuyndam wana jingul ijalakum de wanno alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyyah wete kuyndam hamiyyat aljahiliya wete kuyndam yimbe bennoobe be fa anzalallahu ala jibni sakinatum jeejere mabbe ala rasulihi en nelaado wi nelaado yamdu nelaado wata hejo ko ni foti wade jogido gonga ko ni fonno wade fotan hawjude afotani monade wona no beedo wadobe daawa hande wi'ata ni hande mi debbi ficcitaade mi yida heraade kaari ni to mi do bernamde hubbi mi yida nanda hay hala makko na fotan anka docteur ad fonno wadde akki kala neddo quelqu'un soit température mo jogi degre makko afanka daawa wata yaadu tagal kono ala en baawa supporter wadi so wulite tan ko jattojo فانزل الله على جبني سكينته ديجر مكو على رسوله نلا مكو محمد وعلى المؤمنين دو غوندي مبي او جبني ديجر والزمهم الله لونغيني بي او نيبيني اي مابي كلمه التقوى كونغول كول الله ولا اله الا الله وكانوا بلاتي ما احق بها كان بوري هاندو دي غودو كونغول هذه الفضيله واهلها كان بوني ها جوني كوريج مغول وكان الله لاتم الله بكل شيء كلهون عليم من عند لقد صدق الله الله غونغ اني رسوله نلادمكو محمد الرؤيا كويدونغول بالحق غونغا نلا وينكو هويدي بي ناتي مكه بي ودي عمره بي لبي ما بي بويتي تشوكولي مو فيمبيما نيبي روتاند صحابه غوبي وي سيغا ايدن روتو اوينا هويدي سي ايدن يها ان لباكي ان فمباكي نلا وي ان فمبوت دي ان لابوت دي وي كونو بي وي نلا دا وينا لا تدخلون المسجد الحرام امينين محلقين رؤوسكم مقصرين لا تخافون تهندن كولي bayten huli nadi nadi tan mbinda ka men nadi suudu kaaba ndu men wangoto na men labayne men buytani suudi di men buytani ko suhulli di jonna men natani nelaade men wi koy dongol ko gonga Allah jipini qur'an tasdiqan li qawli laqad sadaqa Allah Allah gonga li rasulahu arruja koy dongol bil haqqi gonga aha la tadkhulunna ma unnatu al masjid al haram wa la hamd la tadkhulunna ay fiil mudari wundi ko illamul qasam e nunu tawkid wonti ko ile tanfir wonde ko application ko wadete appliquer fi le mudari andi ko do ko fi ma yati min az-zaman ko ko jowre aroyde la tadkhulunna ma unnata wa la handene la do wino al masjid wal jamal haram hormodo insha Allah so alla ahaji aminina tawdon koli min al aduwi hande so nati on kolaki de kambe buro hewde kono nyande fotu makka nyande mo julbe burbe hewde ndastan be woni minorite nden nyande kambe bedo heferbe be jasi be hoyi hayimbo yida kaado diine l'islam fegnani ko diine l'islam ngam dadde insha Allah sallallahu haaji muhalliqin aminina do koli muhalliqina do ladi ru'usakum ko e modo chukulidi wa muqassirina na wodi kadi uytube la ta khafuna ta hulani gobe buyte chukulidi sa wadi umra sayidi laboda sayidi busta Allah wi la ta khafuna on kulata nden nyande fa alima Allah na andi ma lam ta'lamu ko ganda hande so harande wadi modata fa ja'ala min duni zalika Allah wadi chagga dum do ko wete fatu ko wete andala wodo Hudaybiya Allah wadi fatan qariba udditede ko yaawi woni Khaybar be jehbe yana ya Khaybar na be kepti jawdele mo be foli dum huwa alladhi Allah woni arsala rasulahu neldo nelado mako Muhammadu bil huda e pewal dine wa dinil haqqi woni de dine gongal yuzhirahu hanelado fenyina dine mako bangire no ala dine kulli e do dendangal dineji no woni hande ni dinaji fo nyifi ko dine l'islam tan tan haale sa woni e legal a woni e nukku arendi e rendo ayyani yimbe de wadoma attack be biskitama be halatama be mustatama be kabata ko ma anda wonan hay hunde ube sun tawde mo be hala haasi daga ha joni haba ka jul ha jul sona ne de jogi de qima de wono dido dinaji be andi ala ko woni hen contraire ko wita hawa nafs yimbe fon ko e belade fitalemu din don dinaji di memetaki yimbe fon do dinali sam ta haboto julbe na haboga de famani dine na haboga hefer be na haboga dinaji di fon habo dine l'islam pourquoi parce que yimo irwande hende ko kazalik annaka sa wule ka do dina so tayade jogi qima la budde jogoda ko wete dir sa hebani haasi de be ando fuddaki saka wajo tabi yimbe fon yiduma hay goto weta o waji makko no tusan gasan li yuzhirahu haw fenyine dine wa ala dine dine ji kullihi wa kafa billahi alhadi shahidan shade Allah heji seeda wonde Muhammad ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ton faaden joni Muhammad Rasulullah Allah yuni seeda wa kafa billahi shahida wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.